Gida am jom nyango altine annabi on wali kurla de bindere armando gida am jom nyango altine annabi on wali kurla de bindere armando gida am jom nyango altine annabi on wali kurla de bindere musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fenjayi ɓatake bindaɗo amde nogase tati morse hitande ujunɗe nogase joyi ɓatake men faati koye hirjino gandal en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala jambalɗon rendo alhamdulillah en jetti joomi men no moƴƴi en juule annabi men tedduɗo mo jamirɗen en juule kala saha banda men onon kala on mbaɗama julmo wuuri yo Allah reen hisna sembolina sellina ɓerɗe ɗe sellina ngandiji ɗi Allah itta hasidagal e haalde ko wodani e haalde ko yenanaka e takkude e happude e rendinde e mortude galleji e mortude dewle e mortude hakkude enɗam yo Allah dandu en hen ya rabbi so yimɓe jiiɗi wonde feewoɓe tan yoɓe ndento gueɗe ɗiɗi nangu ɗemgal ma ndentoɗa haalde haala jananka ka heɓani en ko laaɓi ndena ɓernde ma wonde haaside ɗe gueɗɗine tampiniren no go hande haalde ko yenanaka himmirande haasidagal yo Allah dandu en hen ɗe aɗe kalka julɗo aɗe kalka kefere aɗe kalka moni kala ɗe kalki hande hewɓe nawri hewɓe caggal neɗɗo noon so andi ɗum ne nawra ɗum caggal yo rento kala ken nawruma ɓaawo rento ƴeew ken nawruma yeeso ko moƴƴi ene anda ko boni ene anda ko laaɓi ne anda ko tunwi ne anda ko uuri ne anda ko luuɓi ne anda ɗum noon neɗɗo ko waɗi kala tawi yo neɗɗo rento sa yiɗa gurdam ma kala taƴa yo Allah won ballo kala altina eɗen keewi nayade gandal eɗen jetta musidɗo men giɗo men sehil men ɓineni men ceerno Mouhamadou Ala Ali Abouba ha ton Nouakchott gorko moƴƴo laaɓɗo reedu dariɗo coftuɗo cembolinɗo kabrowo kumpitowo baajotoɗo kirjinowo yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi a felli fiyande mawde nde ganduɗa ko an tan yarliti mbaɗɗa ɗum ɗi kumpitoji e ɗi wasiyaji hay goto toñani ndewɗa koye lawol wona hunde wemde ɗum noon yo Allah yoɓe moƴƴere Seydi Ba ka gorko moƴƴo laaɓɗo reedu yo Allah nawre yeeso ɓamtuma ani ɓesguma e endam ma kala ya rabbi ya rahmanu hoto gaño dañ sago mum e ma ya rabbal wara eɗen gara seeɗa e jubbande kumpital hade men yettade yewtere meɗen buuɗalirumede eɗen gandi CEDEAO jooɗima jonde mum toon to Abidjan lamorgo leydi Nigeria
taw kadi koye jonde mabɓe ne ganduɗa wattude 60 jonde ngam suɓade hol jogoɗo lomtade Bola Tinubu Ahmed hoorejo leydi Nigeria. Heewɓe noon mijinoma ene wawi taw ko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal jogorno toɗɗede walla ala ko wawi wonde kala. Betti yimɓeɓe kala ɗon ɗo suuɓa garde leydi Sierra Leone woni Julius Maada Bio toɗɗama hanki woni gardiɗo nde fedde wiyande CEDEAO Afrique banggue hirnangue nde ganduɗa hande ene laaƴi no fewi caggal nde yalti hen terɗe tati woni leydi Mali, Niger, Burkina Faso, kono kadi toɓɓe kewɗe ɗe kaali e ngal catal CEDEAO ha tenti noon e o gardiɗo kesso kolluɗo ma wat darde timmude faade kala ɓamtare. To leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara hanki nottima noddando parti muɗum caggal nde o suuɓa wonde ɓe gardinimo kalanda kadi ɓe kestitini kono kamɓe kala hanki sawto ko goto yidde mabɓe ko kanko o hoorejo leydi Côte d'Ivoire baɗɗo mandaji tati bino ko ɗiɗi waɗata ya bolol mum waɗi tatabo gonɗo e ciltirɗi tatabo muɗum ɗum ko caggal kamɓe kala nde ɓe erimo aɓe koolimo aɓe jiiɗi wo ƴamanaɓe kadi lefol laamu octobre paaɗo ɗo henno beele wo lamtoli ndi e dawal nayoɓal o holliti wonani haala mabɓe mawo jabtaɓe ko ɓooyata ɗum no ko yaadiɓe parti makko RHDP. Heewɓe noon e dawriyankoɓe jonnani ni ngal potital saka ngal moɓodiral saka ngo erago kono kadi heewɓe ne ɗamini ene gasa kanko Alassane Dramane Ouattara mo wi eyi. To leydi Syrie hanki ko pettoje e sifa wartade woni ko waɗi e nder église goto ɗo lamorgo ngo Damas waɗi kene tolnoyno gasi ɗiɗo neɗɗo basen fittande mum kono haɗo ɗo gonɗen hay goto jeytaki nde ngun jangu wongu e nder église ɗon ɗo Hama ɗon ɗo Damas jafuɗon toon to leydi Syria woni Syrie taw ko mbiyata to mbiyata attentat suicide woni jangu wartare kanko baɗɗo ngun jangu o kanko hoore makko o mayori hen laamu ngu noon joofi peɗeli ko état islamique. O subaka altine hande mo gonɗen Israila waɗi bomboji mum gulɗe jaw e banggue hirnangue e leydi Iran ɓe toɓɓi noon ko ñiɓirde koninkoɓe leydi Iran ɓe teɓɓiti soldaji kewɗi ɓe mbari yimɓe he ɓe bonni matériel uji kewɗi e wiide laamu leydi Israila. Donald Trump holliti fandare mum o saaha ko waylo timmuɗo e gardidi laamu leydi Iran nde waɗete kono Amérique wona ene gembi gam nadde nde haare ala kañum ko yidde ustude doole o nucléaire mo ganduɗa hande Iran ene tokki ne himmirani gollude beele daña kañumne kaptorɗi muɗum. Oɗon gandi jamma asen ne joofi alerte États-Unis de Amérique e wiide galle danejo o ɓe mbeyni laaɗe mabɓe ɗe ganduɗa ngol woni goo yaltirdeɓe ɗe bomboje weydeɓe ha e nder weyoji leydi Iran ɓe teɓɓiti ɗum e nder ɓulli tati ɗi ganduɗa ko ɗon wonno ñiɓirdi pewniteɗi nucléaire mo Iran ɓe kolliti noon ɓe keeɓi fandare mabɓe ɓe keeɓi weltare mabɓe sabu ɓe gandi ɓe nderguiti nucléaire kewɗo no fewi kono Iran holliti ɗum tardinta ɗum haydara. Iran noon itti jagorɗo mum jokkodiral hakkude leyɗele neeli fa toon to Moscou lamorgo leydi Russie joɗodima hanki o fayenma hande o e Vladimir Poutine gam ɗaɓɓude wasiya joftigu faade États-Unis de Amérique hono no wiiri Iran ma yofto tene yoftoto ko joftigu musgu no fewi. Hewɓe noon e nder windere nde kolliti metti mumen ko jeeyi sababu États-Unis de Amérique weyni laaɗe muɗuma gam yaade dergueje ɗi ɓulli ko wawi wonde kala hande o kam toon welani hay seeɗa ne herƴi no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa. ɗum ɗo hen wonno meftande seeɗa nde jiɗɗoɗen addude ko fate banggue kumpital subaka ene gasa musidɗo men Mouhamadou Ali Abouba ma aroye kala subakaji yaññade nde tawno kumpital subaka ngal ne waɗi fayida saabu neɗɗo so fini yiiɗi ko andude ko keewe aduna ene jeeya
e wonde neɗɗo jiɗɗo humpito kalde pinɗa humpito ko kewi aduna ganda ɗo pawɗa koyngal ma ganda ko jarɗa ataye ganda ko jaruɗa e rendo sabu en kumpitima rendo men go ko rendo ngakkugo humpito no fewi sabu kabruji ɗi gonɗani e vidéo ngaji ɗi gonɗani e nate ɗe gonɗani e audio ji ɗi gonɗani ɓuuri wawde hirlade e WhatsApp uji he a yiyat neɗɗo ne heeɗoɗo audio ne waddi hen natal lamɗo leydi France holliti gonɗini Allah tuubi tawi gonga ko ira woni ɗin audio ji hande pilpilta naata e noppi mawɓe yimɓe mawɓe ganduɗa hande ne jooɗi taw ko babiraɓe mawɓe ene mbi alhamdulillah en jetti Allah taw ko pene mehe nde tawno sa yeehi nder nokkuji men guure to audio ji dabɓi ɗi ngala humpito ɗi ngala ɗo ɓaggi ɗi ngala ɗo ɓaari ɓuuri wawde ɓenninede ɓuuri wawde teske nde tawno neɗɗo o heɗoto ko ɓuuri yidde saɗa heeɗo ko ɓurɗa yidde noon gonɗina wona ɗum jeeyi sababu noon fekk ñusuji kewɗi taw ko pene ene jirlo e rendoji ɗi ene mboomi haqqillaji hewɓe sabu sa joddima yimɓe aɓe jeddodir hunde walla ɓe namdoma hunde sa addi gonga o tan ɓe ɗeɓa wiide elle an ka baɗɗo contre koɓe keɗoto ko walla elle a yadani koɓe keɗoto ko walla ni elle koɓe nani ko ɓuuri gonɗude taw ko pene mehe ɗum hande ne funti rendo ngo ha nana majjina rendo ngo majjina ko noonne kadi diine o pene jahoje ɗe ɓuuri hewde ne majjina ha lawol gonga ubbo yimɓe keddo ne urño ɗum woni hande ko hefti enen kala yo Allah won ballo neɗɗo kalde nanɗa kabaru haɗema gonɗinde mo walla ɓenninde mo walla sarde mo walla yeddodirede e makko ene jeeya e yarudema seesa ganda ala hande ko ranka waɗede o aduna to banggue montage to banggue feppido to banggue gueɗe e sifaji ɗin kala yo Allah dandu en ene jeeya e wonde siwlisde haqqille neɗɗo jontaɗo ciggittoɗo ko haala ƴetta ko laaɓi woppa ko tunwi kono neɗɗo mobbowo ko haala fo waɗa ko gonga tan yaada hen sa renaki joni fayida ma bona par ce que ma are rendoɗo padeɗa ƴetta micro aɗa haala dallinoroɗa e fenade nde jiiɗa tugnoɗa hen taw humpitiɓe mawɓe nanɗon hono ma en ni ɓe tellinma joni saabu neɗɗo ko tellin ɗum ne yaawi dey neɗɗo ko tellin ɗum ne yaawi aɗen dollar ko kalis kewɗe doole euro ko kalis kewɗe doole kono noon ngabbata kene jippo kalde jippi valeur mum jippi kalde ngabbi valeur mum ngabbi neɗɗo ne ko noon wayi wonɗo garata won konngol gotol kalta alnagol humpir tan gandal ma kal teɓɓitima e leydi ma won ñingma nde hulɓini mi meeɗi arde nokku goto won neɗɗo goto payodinɗo mo nanannomi nanamo no feewi ɓe dokkimo konngol o haali ha ɓooyi noon wo haali ɗon hunde wotere te nden mboɗo humpiti mboɗo andi ɗum no haalni fof wona noon gandumi non ɗo ƴoogi ɗo laaɓani soit o nani audio walla o yii tan ne yirlo o nangti hen o watti ɗum gonga o dallodiri ɗum e nder aduna o taw ko pene mehe jimmi wattudemo e laawol goo koye rendo manggo o woni teni hankkadi ni hewɓe humpitiɓe nan ɗon nde o haali hewɓe ƴuri tene moni kala ne ɗaminno gasa taw omo humpiti ko ɓuuri ɗum tawande ko humpiti ngo yahani ayi ɗum jeeyi sababu ne bonna fayida gando walla fayida neɗɗo mbiyaɗa kumpitiɗo ɗum tagi kala dalil ma aɗa dallinoro e aduna o walla leydi walla ko kewi walla humpito walla kabaru ya taw aɗa jogui hen humpito laamgo sa haali saabu wonɓe ɗon ko ɓe mbawi rokkudema doole janggo dallinoro ko kalɗa ko so tawi kalɗa ko ɗo ƴogɗa ɗo laaɓani walla ko pene mehe walla koye fekk ñusuji yahoji ɗi sa renaki jippina daraja ma ɗum tagi rendo men ko rendo mettugo waddude débat ko rendo mettugo yewtidde e rendo gara taw yimɓe fof ne jooɗi mbiya ya haale maggo wona hunde wemde ma haal ko ganduɗa wooda dariɓe yedduma yeddirma fenade nde heɗino walla audio mo heɗino walla natal ngal heɗino walla vidéo mo heɗino taw ganduɗa ko vidéo ji e nate pepinade ɗe gonɗani yimɓeɓe ndento wone sifa wona humpito ko humpinde yimɓe ndento woni haalulaji wona findinde ko majjinde yimɓe ndento woni humpitoji ɗi mbiɗen
wona humpitoji ko kumpoji. hakkille koye mum Allah haaldi moni kala ko joom hakkille wona daaba ko neɗɗo ko Allah teddini suɓi honni hakkude jeeri e waalo wi min tan rewam aha mi addi dalillaji labɗi ceer ka joom haqqille andu ko moƴƴi andu ko boni sa rewi kam noon caggal nde gartuɗa e am mayde mi ñawma mi ƴeewa ko golliɗa ko fewne sene moƴƴi laawol jaam nani so tawi moƴƴani mboɗa yaafade mi yaafuma so tawi mi yaafaki mi nawma laawol ngol poti mi nawdema ngol ni foti koye humpito jeeya ɗum tagi humpitade diine mum ko hunde moƴƴere kono rendo men kala mo mbiɗa jangganam fatiha accanam ɗum min mbotogi fatiha fatiha kay neɗɗo ronkata ɗum tene fatiha sa janggata ɓe juuluma sellata so fatiha ma sellani juuluma sellani ko gaccuɗa hen kala juuluma boni saabu kañum woni farilla kañum woni salndu mawndu to banggue juulu tene kala mbiɗa jangganam fatiha heddohima min de a famɗiɗi kam hannde min de a usti kam hannde min de a usti kam hannde tene ganduɗa fatiha so ustima juuluma sellata abadan fatiha so arani juuluma sellata abadan ko fatiha woni ko darante ha timma to banggue juulu ngu kala simore fawtode hen so ɗiɗo wona dow siɗi wona less si wona cimoje ɓutte ko sunna wona joni noon neɗɗo namdoma ko woni farilla ko mbiya ustima eɗen gandi ko majjere majjere wawa diwɗo so tawi jomum majjano wiyata a usti ɗum saabu fatiha wona ustiɗo jeeya koye dowroɓe mawɗe ɗe ganduɗa ene wawi telɓinde juuluma bona walla wasa yettade walla manka taw won gueɗe goɗe ɗaccata cikkata gueɗe mawɗe sa acciɗe ɗen ala ko bonnata hen juuluma haydara aɗa wawi heɓɓitorade goɗɗum ɗum noon gusten majjere gusten mawnikinare gusten tinde hoore mum gusten yidde wiide ustama ustede ala e diine woni diine tan ko andu saɗa andi haal sa anda ndewneɗa laawol ala ɓurɗo rewnede laawol ala kadi joom duuɓi ha yetta won nokku wasa rewnede laawol on ala dewal Allah a rewnete laawol tan sa anda a rewnete laawol sabu ko ɗum tagireɗa saɗa rewa rew mo ganduɗa saɗa rewa ema anda holto paɗa saɗa rewa rew mo ganduɗa saɗa rewa rewɓe ganduɗa taw koye aduna saɗa rewa e dewal Allah Allah wi rewe am andam ko adi nde aɗa rewa yam sa anda kam holno ndewrata yam a wawa ɗum noon andude Allah nde mawnikinare ala ɗon yawade neɗɗo ala ɗon famɗinde neɗɗo ala ɗon woodi tan ko andu guitta mawnikinare nde beddoɗa ɗa kono guila to jamaji men e galleji men e rewɓe men e ɓesguji men e koye men enen pop eɗen mawnikine diino ha keɓɗen dow eɗen donkitinde koye men te enen maw ko Allah tan wodani mawnikinare ko jahannama ko jeyge ɗum ne jangga halki hewɓe halki tarihaji kewɗi garnoɗi ko mawnikinare halki iblis halki ha wayno leydi ko halkata bonnuma bonna fayide ma usta daraje ma usta arsigue ma usta lumiére ma usta annore ma faade yimɓe faade Allah ka mawnikiniɗo ngal gueɗal ko comgal neɗɗo ala ko waɗata ngal wona ɗum noon kala ko neɗɗo anda yo jippin balabi mum namdade bonani kala namdotoɗo ko neɗɗo moƴƴo woni yimɓe ne gooti hande ne gooti so yimɓe jooɗima ɓe guddita namde yimɓeɓe noon cikkata ɓe namdonto koye mabɓe ɓe namdonto ko yimɓeɓe beele yimɓe saliɓe namdade ɓe hersoɓe namdade ɓe ganda ko woni namdade ɓe dañi hen gandal beele jangga ko woni namdade holko yonnata gandal wona darade ne haala yonnata gandal ko namdede ne jaabo yonnata gando ko namdede yonnata gandal ngal ko jaaboyede yonnata gando ko namdede yonnata gandal ngal ko jaabuyaji faade namdal ɗum woni ko yonnata gandal kono kaari ko gandowo namdetake wona ɗo ari kala o haala
sabu haala kala jogii koɗo foti haaleede ɓe kaldata ɓe mbeta ɓe keɓi haaldeede mbeta kaalata ko ɓe jiɗi ɗum ɗo ɓe jooɗi ɗo ñaantugal maɓɓe ngal makkiyasuji maɓɓe ɗi laafaji maɓɓe ɗi latiji maɓɓe ɗi belɗo ɓe goni ɗo hannde ɓe jiɗi tan ko waajeede walla ɓe jiɗi ko amanede walla ɓe jiɗi ko faɓɓanede walla ɓe jiɗi ko jalnede holko ɓe jiɗi holko panditi hannde fof ngannda renndo ngo kala dental jooɗingal won lowdi fonde yaade ɗon il faut jogoɗa ngal gandal e ngal pinal beele mbawa addande ko lowata e maɓɓe ko ɓennina message mo jiɗɗa ɓenninde o beele ɓe ɓuura faam yo joni noon wonɗo garata alay saago joɗɗa wa dañ peɗɗitiɗo e renndo ngo joom humpito paamɗo ko yahata ummo uddita namde faade o gando omo namdo gando ne jaabo beele o udditana demude jooɗiɓe ɓe cuusa namdade jalta e gacce jalta e mawmaw jalta e kongu moni kala yaltina namdal mum beele seera e majjere gandal ne heɓroni wona gandal ne heɓroni hen puusde yimɓeɓe ha cuusa haalde ha cuusa namdade Allah ne andoroni kono wona gando tan arde ene haala maɗa ɗi ummi haala heɗetake saabu hannde ɗo wiyama haala ɗo wona ka haala foti yaade ɗo henna wona ɗum ɓe keɓani ɗo wona ɗum jonde nde waɗira are yangue jonde nde waɗiraka hannde ɗum a wiyata ummaɗo waajo ɓe nanantama saabu hannde ko addiɓe ko ɗum tan addiɓe hol lowdi fonde lowede ɗon walla tawaɓe holno poti waylirde jonde nde haɓe mbaɗa haɓe garɗina gandal gando ɓe keeɓa hen gandal kamen mbasa perdude temps mabɓe mbasa perdude jonde mabɓe ɗum ne manqui rendo men gono feewi ɗum tagui rendo men ko rendo perte temps to ene temps pertude kala artata ha abadan rendo men ko rendo pertude tuma mbi temps tuma ko rendo pertude temps tene kala ko ɓenni a heɓtata kala fofandu pofɗa wonta fofndu ha abadan kala ñalawma garɗo artata ene nandi noon jamma e ñalawma kono ɗi gana gooti ñalawma jaaɗo kala wonko ustema no feewi to balɗe ma to cellal ma to gueɗe ma to sifa ma kala wonto usti hen ɗum noon neɗɗo ganduɗo ko ni wayi yo jiir no Allah wi mbadde dando faade moƴƴere mbadde dando faade humpitade mbadde dando faade gandal mbadde dando faade andude ko gollal mbadde dando faade laaɓede ko moƴƴi ko boni ko itte waɗiɗa beele yimɓe kala ne peewa tinnoɗen banda men so en jooɗima e jenaysi haade men wiide eɗen dokka gando konngol ne waajo en gudditen namde diine men gudditen namde koye diine o jibine ɗen koye diine he mawnuɗen kono noon wallahi so tawi a waɗi wittoji e nder men ma taw ala kala ɗo ɓamtuɗen diine o hay seeɗa juuluji ɗi koye men ɗiron ɗirto tan ne jaaha boli men no yimɓe gandiri tamde longere ha ko ni sinno ɓe gadino diino caɗele mbatta kono ɗum andaka koko sala ko hunde salade jabde andude koko sala ɗum no alay saago wooda dariɗo namdo gando o namde baɗɗe fayida gando o namdo joɗiɓe keeɓa hen gandal kadi taw namdotoɗo kadi ko gando omo andi ko namdoto koko ɗum wuura omo andi société o ko ɗum wuuri omo andi kadi yimɓe ko ɗum kersi namdade o namdo gando o jaabo wonɓe ɗon ɓe cuusa namdade gandal feeña ɗum woni jonde waɗa wune waɗa valeur waɗa barke kala koɗɗo daña rentade kono jama men ko en naati tan en jooɗima hutbinama en juuli en jeehi so tawi ko dente goɗɗe potuɗen ɓuuri hewde ko tarihaji e mantoje wona tarihaji e mantoje tindiɗi taw ene foti waɗede jamma namde walla beetawe namde walla jonde namde hande ko ɗum kufɗen gila ko gurɗen hande ko sikki sakkaji ɗi e haasidagal ngal e naafigagal ngal e mortagu ngu e haalde ko wodana ɗum takkude dewle janane yaade ko wona haaju mum pap ene jogui droit namdede saabu won guuro ɗum ne jooɗi won baɗowo ɗum ne jooɗi won baɗaɗo ɗum ne jooɗi won piɓɗo waɗoyde ɗum won piɓɗo waɗede ɗum mbeɗa haani wonde fof koye calɗi gandal jeeya ɗum jeeyi sababu noon hande cuɓiɗen
haalde gandal kala altina no gowɗen wadde. Banda men ndungu ari wonɗo fuɗɗi top oɗo saaha ɓowɗi ɗi puɗɗima ñuuje seeɗa giwmi ko Fuuta noon. So ɓooyi seeɗa nana ɓowɗi ɗi ene cawlay noppi ɗi noppi yimɓe. Miccitomi tan ko ɓe sukaɓe almuɓe waaloɓe e duɗe ndondi, waaloɓe daage woni hen purnoto koye leydi leeso seekingo ha boni. Banda men ñalawma kala aɗa bonna haalisaji, aɗa sooda comci ceerɗi, aɗa waɗa ko mbeleɗa. Tinno e nder gurdam ma, tinno e nder gurdam ma, tinno sabu Allah kadi e nder gurdam ma. Miccoɓe almuɓe, miccoɓe almuɓe, aɓe jogui jinnaɓe ene gasa taw jinnaɓe ene ɓesni ha keewi mbawana koye mumen sakani konɗo ɓikkon. Woni hen ene daña mbaɗay haajuji goɗɗi gondaka kon ɓikkon. Guitta ɓinguel ma tan mbiyami rokki ceerno, namdimi ko ƴiye makko. Holɗen ƴiye? La ilaha illallah. ɗum ɗo majjere fuɗɗi. Majjere fuɗɗi koye wiide namdimi ko ƴiye makko ka majjuɗo, taw jiɗɗa ko gandal a majji. Holko mbaddata ƴiye makko? An kay wi namdimi ko gandal, namdimi ko gandal e nehedi, loowe makko nehedi e gandal, kono mbaɗa hen jungo ma. So tawi ka joom jawdi daridi, kala julde taske dokka ceerno o dammowol. Walla so tawi ka demowo, kala nde coñƴa namdoɗa maaro ma dokka ceerno hay soko sakuji 3 maaro. So tawi ka demowo gawri, a dañi gawri a soñi, a lappi a addi, guittina ceerno hay soko sac gawri walla saku 2 gawri. A waɗi noon, goɗɗo waɗi, goɗɗo waɗi, goɗɗo waɗi. Joni ceerno looye mabɓe gandal daña jaam ɓerde mum deeƴa, saabu ceerno ko joom debbo, ko rewɓe, ko joom sukaɓe. Ko rewɓe mum jiɗi ko ɗum debbo mum yiɗi, ko sukaɓe mum jiɗi ko ɗum sukaɓe mum jiɗi, ko jiɗɗon ko ɗum o yiɗi ko neɗɗo. No galleji mum ɗi dukirta jamma e ñalawma dépasse ngakkude ni, ko noon dukirte ga dépasse ngakkude. ɗum noon ko jiɗanɗa hoorema ko yiɗanmo ɗum walla jiɗanama ko ɓuuri ɗum, o himmirana dañde temps jaajƴo ɓernde deñje beele wolowa gandal e suko. Ay saɗi neɗɗo yewtanma yewtere welde wonmo e condition moƴƴo. Sa juɗanimo tew baɗɗo fayida, o ƴakki a rokkimo ataye belɗo, woodi ko dokkuɗamo e rokku galle makko dépasse ha timma, ɓernde ne deeƴi omo deeƴi, fittandu ne deeƴi, wala kene jeltinimo. O so tawi jiɗɗa tan ko haalanma o haalante nana, so tawi jiɗɗa ko jangguinanma o jangguinante nana, sabu ɓernde ne deeƴi. Kono so tawi omo ngakka dépasse, saha kala omo andi hande ko namdeteɗo facture courant, facture ndiyam, walla dépasse, walla ordonnance, walla goɗɗum nana fawodiri ene tegodiri. Almukkon nanɗo ne tartimo, o probléme nanɗo e hoore makko e ceerno hay fatiha wawa nanude ɓe. Hay fatiha o wawa nanude ɓe. Neɗɗo ene wawa rokkude ko jogui ko taw ɓernde mum ne deeƴi, taw ɓernde mum ne deeƴi. Tinnoɗen e duɗe ɗe, tinnoɗen e duɗe ɗe no feewi. Mbawɗo nawde duɗe he maaro, yo sot sakuji maaro nawa. Mbawɗo nawde toon gawri, yo sot sakuji gawri nawa. Mbawɗo nawde nde matlaji, yo sukaɓe ne kande matlaji. Qur'ana ne hande yonnede. Sallallahu alayhi wa sallam, Qur'ana ne handi e yonnede. Bawnode leece yo naw, bawnode darbuji yo naw, kono hande hatojina koye fabiyon ŋaji, fabiyon ŋaji e leɗɗe pali koye musoje, ko wayno Doliprane, ko wayno Frelga, ko wayno kol kame banda mum. Alcool kol woni hande sukaɓe ne gaño no feewi, beele kam ɓe cocceniri mbanni hen bandaji mabɓe pewni ha feewa. Surtout noon fabiyon ŋaji tawno pali ko hunde bonde. Pali ne hanɗina ha takken ɓaleɓe, saabu ƴiƴam ma kala nde wahliti, soit ko ƴiƴam wahliti ɗum ko rafiji mbotosaji, mawta wiide kaari accam ene mbiyen ko ɓaleɓe, taw ko waylo waylo ƴiƴam ne heewate noon. Oɗon gandi kalami ko hande alhamdulillah ɓooyi haalde ɗum. Tinnoɗen sukaɓe almuɓe no feewi, tinnoɗen e mabɓe
aɗa yiɗi jannganede qur'ana aɗa yiɗi haalnede hadisaji aɗa yiɗi haalnede tarihaji aɗa welto tinnoɓe almuɓe ittu fabiyon rokkuɓe ittu caabune rokkuɓe tekke ɓiɓɓe ma so tawi ɓiɓɓe ma dañi comci kesi ittu ko heddi ko goppa haalaɓe dokkaɓe sodanɓe paɗe saɗa wawi tinnoɗen e mabɓe no feewi allah subahanahu wa taala walla en yo allah reen sura hisna bi jahi annabi o sallallah alayhi wa sallam so buuɗali rumede feeri feeñi feeñjay ɓattake gandal altin gila to humpitade habrude ko moƴƴi heɗade ko moƴƴi ɓenninde ko moƴƴi toppitade ko moƴƴi yidde ko moƴƴi e toppitade diine mum e namdade kala ko majjuma ɗum woni gandal yo allah reen suura musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar ketki malaki jaam yo jaam allah ñallanen watode windere armando kila dom nyango altine altane on woni burnada bi wala ay kala goto tinnete boyo mo altine debli majaba de burnada windere armando kila dom nyango altine annabi on woni annabi menewe ñade jama alatine golleji le ñolani holle e mojere arbaɗuɗiɗa jom ñango altine annabi on woni ɓurnaɗo wi walay allahu yedde men barkeji alatine